assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pinal TV caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaɓe men en jetti Allah kadi hande kadi nde Allah hokki men cellal e coftal ha mbawɗen joddade bandiraɓe men e émission men mo gowɗen joddade o woni émission gonka rendu meɗen taw ko bani mon debbo ɓinguel mon sehil mon Dieynaba Adama Ba debbo mbo Senowali wowi ɗo wonde mon e hande noon eɗen bismiɗo bandiraɗo gorko mo waro innito e bandiraɗo gorko aɗa wawi salminde kadi innitoɗa a wiyama bisimilla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. سكنا جنابا أجارام أجارام النودانغما أجارام كده بسمغول ماهند مينا كو مبيتام كو أبو محمد تات جوب جيادو وورو غاويناني دونتو ليدي نيورو handando eɗen wuro lamorgo Mali wiyeten ko Bamako Tigrik nde wonno Allah waɗi en ken golloɓe ɗo ennam comme coordinateur linguistique ko coordinateur logistique wonde ONG chinois goɗɗo e Tigrik comme jangguinowo kadi ko fatinde banggal ɗemgal anglais e handando Allah nokkimi e fartanke ardade goomu mogiyankoɓe Pinal TV ɗum won Tigrik goomu heɗogo banggal théâtre uji ɗum woni mogoji gam wawde ƴellidde leñol ngol tigui e leydi lamorgo Mali inchallah. Merci. Ok, a jarama ewa bismama kadi gongol e hande ne wayno émission men no mbirumi ni émission men ko gonka e rendu meɗen hande miɗi jiiɗi namdadem e namdal gaddanal taw ko holi debbo jogui hande debbo ne jogui place e société meɗen holon place debbo jogui e société men hande. eyi a jarama tigui namdal ma ngal angal waɗi fayida kadi ko namdal jiggugol doole tigui en mbawi kadi teskade lewru ndu gonɗen ɗo handan ɗo ko lewru wiyeten ndu lewru de mars no tubakoɓe mbiri e nder nduɗon lewru kadi hol ñalomaji cuɓaɗi hen tigui ene waɗa ɗiɗon ñalomaji taw ko o rewɓe kokka ñalomaji ɗi tigui teddugal ñalomaji ɗi ɗum woni ñalawma tegɗuɗen wiyete ko 8 mars e 8 mars noon ko teddugal kokkalngal tigui honno rewɓe ko fatine banggal hande fina tawa mo jareɗen noon sa yi kam hol darde debbo hande hande o e société men he mbaɗɗa ko namdal gandanɗa hoorema yimɓe foof jogui hen jiyanɗe muɗum kono e yiyandam banggal hande hande société meɗen debbo ko jogui e darde ene wawi eɗen mbawi yarude fanduji ɗiɗi fandu gadano banggal fina tawa meɗen enen honno culture tradition meɗen enen darde debbo nder société meɗen sen jaari banggal enen fulɓe tigui en jogani debbo darde ko fatine banggal guila to wiya debbo ɗo debbo ɗo sa waɗi ɗum e sa hebbini ɗum wona rewɓe so a wi rewɓe noon way tan a wi dewɗe e neɗɗo keeɓe rewɓe e worɓe ɗum woni hankkadi gandanɗa hoorema debbo koko rewi e gorko tigui sa daari caggal ɗon kadi a yiya wonde debbo so yeehi ha ɓesni ene wiye nene nene noon sa yaari banggal gongal ne wawi wonde nehnewo ɗum woni ne o ɗum woni debbo gandanɗa hoorema ne o ɓesgu worɓe ko gaddi ko tigui caggal muɗum noon aɗa ene wiya debbo ne wiye joom suudu joom suudu ɗum woni kanko debbo o kala ko woni nder suudu he woni koye kalifandu makko caggal muɗum aɗa yiya wonde hay enen fulɓe nden ma walla ha joni no woodi en jiiya wonde kala joguiɗo dabaji kewɗi tigui itta daba ha saba naggam o waɗana undo taw ko debbo o jeeyi ɗum firti kanko debbo o omo jogui darde mawde banggal ɗon sen jaari banggal gongal eɗen jiiya wonde fulɓe honno wonantama joguiɓe dabaji ɓe ha joni aɗa yiya wonde kala ko fatine banggal kosam so ɓirama gasi a yiyan ko rewɓe keedata hen kamɓe mbaɗata dirigé banggal ko fatine banggal kosam ɗon foof joni noon sen jaari banggal société men moderne handan ɗo société moderne yaari ko banggal debbo to towni hoore makko foof to darni hoore makko foof ko ɗon gandanɗa hoore makko daroto wonno en jii wonde ari caggal e fina tawaji men ko wiyete émancipation iri men to leyɗele tubakoɓe émancipation ko waytano wiide gorko e debbo poti
joni noon so gorko e debbo poti firtu wonde kala gollal battengal e less duuli baba adama en ko gorko wawi wadde debbo ne wawi wadde ɗum en jii caggal ɗum en jii ko heewi en jii debbo ne waɗa golle gorko en jii debbo ne wona mécanicien en jii debbo ne wona maçon en jii debbo ne wona manœuvre en jii ne waɗa hunde fof ko fatini ngal on banggal ɗum noon ko banggal société meɗen ha joni moderne joni noon so en jaari ngal on banggal eɗen mbawi andude wonde honno debbo mawɗo goɗɗo ne leyɗele tubakoɓe toon to France ne wiye Clara Gami on ko présidente des forums des femmes forum mondial des femmes on mo ko debbo dariɗo gandanɗa hoorema feccere addude nde fof no wawi andudemo e banggal rewɓe ɗo kanko mo holli wonde hande o to jareɗen ɗo kala to debbo ala banggal société on société way on hono ko kaɓiɗo banggal rewɓe ni nde wonno enen bani aadi handani ɗo so tawi neɗɗo ko kaɓiɗo banggal rewɓe wonde neɗɗo o yaadani wonde debbo ene wawi ko liggade ene wawi yaade ɗum ɗo eɗen jaata ɗum hono on neɗɗo enen manki timmude banggal yiyande ɗum noon firti kala to gorko woni ko debbo dariɗo on proverbe goɗɗo ene haala e banggal français derrière tout grand homme réside une grande dame ɗum firti wonde debbo banggal société meɗen ko darde tigui rigui woni ɗo e ɗum ɗo wonno hakki yiyandam mino ko joguimi banggal namdal ma hol darde debbo e société meɗen hakki a jarama a wiyama Diop kadi weltima e jaabol ma no fewi joni namdal ɗimmal joguimi ngel hono debbo waɗata ha wona mawɗo walla gardiɗo hono no wona présidente walla wona gardiɗo pelle nen toon walla no debbo tan no ardorto tan dal eyyi Sokhna Dieynaba ha joni ko weltare mawde kam gam andanɗo kam en jii ɗum ko kalta ɗo ko no heewi en jottodiri e rewɓe wonantama ardiɓe pelle en jottodiri e rewɓe wonantama ardiɓe organisation ngaji mawɗi ko wayno organisation Nations Unies en jottodiri e rewɓe ardiɓe ONU Femmes en mbawi tigui kadi yiide gandanɗa hoorema honno ɓeɗon rewɓe ne mbaɗiri sembe ɗe ɓe jogui tigui ha mbawi ardade noɓe gardorini ɗum noon ɗe mbawi hoccude hen yiyande meɗen noon no wawi yarude banggal hande o to jareɗen ɗo wonande debbo gandanɗa hoorema surtout so woni banggal jangguɓe tigui rigui eɗen gara banggal jangguɓe taw après garto hen e banggal to banggal so en daari debbo il faut que kam goppen banggal ko tubakoɓe mbiyata victimisation wadde hoore mum lesnude hoore mum wiide ɗum ɗo ko worɓe jeeyi ɗum ɗo mi watta ɗum ɗo mi haalata ngolɗo konngol ko goro worɓe kani haalde mi haalata oɗo gonga ko worɓe kani haalde fof ko goppen ɗum firti wonde kala to gonga ko guesa jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum noon kala ko joguiɗa banggal yiyandema ko ya won neɗɗo jaadowo yiyande muɗum joguiɗo dignité muɗum joguiɗo ngolɗo konngol gandanɗa hoorema an kam so yimɓe jaadani ma jarani oɗon banggue tan an a wona jaadowo e ɓeɗon yimɓe tigui rigui a faami donc firti wonde ko ma gueccitoɗa ma mbaɗa e ɓerde ma kam ka gollidoɓe worɓe gam ardete hande sa wi ardima société gardiɗa ko worɓe e rewɓe ma won gollidowo e worɓe tigui rigui kadi ma won gandanɗa hoorema sa teskima hande e mondialement e recherche uji kolli wonde 14% hande poste uji de leader poste uji hono no gandanɗa mawɓe dariɓe ko rewɓe jeeyi 14%. ɗum firti ko heddi ko fof wedde 86% o fof ɗum firti ko worɓe goni hen joni ha joni ene wawi yarude yesso gam woni no saa ko 0% yarateno hande en jettima ha 14% fof ardi hen ko rewɓe ɗum firti wonde ɓen honto ɓe ndewi ɓe ndewi ko haɓade tiiɗalla mabɓe ɓe ndewi ko wonde gollidde worɓe e rewɓe ɓe ndewi ha joni kadi ko wasde wiide hoore mabɓe kamɓe ɓe jettaki oɗon niveau ɓe ngala goɗɗon konngol ɓe ngala ko nandi e hono ɗum ɗon ɗum firti debbo o gandanɗa hoorema handande wonande jangguɓeɓe kotoɓe darni koye mum en foof sen jaari banggal wonande yiɓɓe ɓe jangani misal dabɓo ko banggal leñol misal saɗa jiiɗi ɓamtude leñol wawa yaade caggal rewɓe rewɓe noon so mbaɗi koye mum en caggal tan daña kamɓe ko caggal ɓe keedi hande leñol ngol wawa yarude yesso gati honko gorko waɗata banggal gueɗe so tawi omo yiya debbo tigui rigui wona baɗowo ɗum nde wonno debbo ko yummiraɗo debbo ko bandiraɗo debbo kala ko mbaɗɗa oyto ko hoorema mbaɗɗa sa wawi teskade ɗum aɗa yiya wonde e leñol fulɓe par exemple eɗen jii sa ande Pinal TV fuɗɗi
darnde muɗum ngam wawde ƴellitade tigui en jii rewɓe waɗɓe fayida en jii honno nene meɗen Mamou Arɗo en ko yimɓe gandanɗa hoore mabɓe teskimi banggal yiyande e ko yimɓe kadi ɓe korstimi banggal darde mabɓe hollude kadi misala wonde kala to worɓe daari rewɓe ne mbawi darade hon ɗon wonande ɓe jangui wonande ɓe janggani foof fayi tan ko jiyanɗe mabɓe yidde mabɓe ɗum firti wonde ko banggue ɗe ɗiɗi foof a janggui a janggani foof darde ma honto wawi dusdem jarama ok a jarama weltima kadi ngol jaabol heeɓi hen famoy joni ko jimmi andude hande génération men hande sukaɓe men hande suka worɓe hande hoɗo ɓe jiidata rewɓe sagata worɓe honno waɓe Silmane Diallo e dalluɓe hono ɓe jiidata hande rewɓe eyi a jarama nde wonno namdal ma ngal way kono ngalɗo kam way kono min toɗɗi ni noon ɓe sikki ɓeɗe jeeya e ɓeɗon sagataɓe hande hande to jaraɗen ɗo eɗen gandi bani ade timmani bani ade wonande ɓe timmani aɗa faama kadi hol jiyanɗe yaari tan ko banggal needi bani ade neeriɗa banggal valeur debbo foof ko noon nanguirta debbo neeriɗa debbo no foti nanguirede foof ko noon nanguirta debbo mais so tawi a hollaka needi banggal ko fatinde debbo no foti neerede ko yiyandema arto so tawi no Allah waɗi yiyandema yaari ko banggal bongal ngal eɗen mbiya ɗon ko caɗele so tawi noon yiyandema yaadi banggal no moƴƴirta ni alhamdulillah ko ɗum darta eɗen jii hande worɓe ɓe nanguirta debbo ko honon matériel ni ko heewi hen eɗen ɗaccake konngol ko heewi hen nde wonno wona foof nanguirta debbo hono kutorgal ni ɓe nanga ɗum ɓe kutoro ɗum goppita ɗum yaha haajuji muɗum ma jiiya ɓe gara e debbo taw ɓe gari ko banggal ha joni cakan debbo o mbawi funtude banggal ƴame e mbawi funtude banggal dewle taw wona dewle tigui rigui taw wona gonga mabɓe tigui rigui ɗum noon firti ko ɗum woni yiyande bonde nde ko fatinde banggal debbo gati kala debbo mo jiiɗa ko oɗon bawɗo hebde leñol kiɓɓol taw ko debbo goto on wawi hebde leñol kiɓɓol sababu nde makko leñol kiɓɓol ne wawi arde makko tubakoɓe ne mbiya wonde éduquer une femme c'est éduquer une nation ɗum won to fayi ko debbo goto so janggui kala ko iye makko ene wawi wonde sababu nde jangga ɗum firti wonde debbo kanko goto mo yimo kanko tan on wonde yimɓe woɓɓe gati on wawi ɓesnude ha heewa ɗum noon sa nangui oɗon debbo mo jiita kala debbo mo jiita sa nanguima ko yummiraɗo on wawi wonde yumma on wawi wonde bande debbo mbeɗa sikki kala ko joguiɗa yiyande huccinde makko ko yiyande nde joguiɗa tigui rigui aɗa huccinde jinnaɗo ma debbo ma walla aɗa huccinde bande debbo kanɗa jogade tigui rigui ɗum firti vraiment hande o kam sukaɓe hewɓe ne joguiɗe ɗon yiyande kono ɗeɗo jiyanɗe kandi ko change ude kucce banggal kala debbo mo jiiɗa ene wawi wonde bande debbo gati ko bandum debbo goɗɗo hono mani ene wawi wonde jinnaɗo ma gati ko debbo on wawi jibinde non firti ko jiyanɗe meɗen kani yarude ko toon tigui rigui gam aduna men o ha joni o ɓeydo yuɓɓude o ɓeydo kadi rewde e lawol jomiraɗo subhanahu wa taala d'accord inchallah ok mi weltima ɗon kay wawiɓen Silmane jalluɓe kay ɓen cikkumi ɓe nani message ma kalɗa o nan tigui rigui joni kay joni won haaloɓe won wiyoɓe wonde worɓe fulɓe ne jaggui rewɓe caggal junggo manda sa faami ko jummi haalde no woodi ngol ɗon konngol jalluɓe walla ko way luɓɓe mi anda ala sosoɓe eyo ɗum ko sosoɓe sikki won jalluɓe ala ɗum ko sosoɓe ko ɓen toon hono Hasim Mamadou Penna Sow en eko nandi en Silmane Diallo en iya ɓen mbaɗiri hono noon tigui rigui ɗum ko jiyanɗe ganduɗa hoorema debbo ko dignité muɗum debbo ko cuuriɗo ko heewi hen hay surtout joni banggal téléji men ko jalti ko adi yiya téléji ne jaltine ne wonde tubakoɓe ne mbiya wonde debbo ɓe mbumima de keɓe waɗɓe suumide hankkadi keɓe halfaɓe ha diwtide ɓe cuusa wadde keɓe jiiɗi ko taw debbo ne wawi ɓamde décision hoore muɗum suurde hoore mum min mi yiiɗa goɗɗo yiiya ɓandam gati konngol français ne wiya la femme est sacrée ɗum firti ko vraiment so tawi neɗɗo joguima nde ɗon yiyande fatinde banggal fulɓe ko mankude andude fulɓe en kaali namdal men gandal ngal debbo ko neho kala gorko wawi addude ɓesgu so moƴƴi ko yummiraɗo nehi so boni kadi ko yummiraɗo nehi ɗum firti ko so tawi a reesi moƴƴo o
ɓesgu ma moƴƴat ɗon noon se nanguiri hon debbo enen en kaarima banggal enen worɓe en kaarima enen jibinde ko ɓiɓe meɗen de woppirdeɓe à 100% contrôle yimɓe rewɓeɓe ko hoolade rewɓe wonɗo ɗum fit ko kooliɗa goɗɗo ko foof ɓurɗa hoolade ko debbo o nde woni enen ɗon en kokkiɓe importance en mbiyani wonde no an aɗa han neede min mbiɗa han neede ana han neede min han neede en mbiyani ɗon noon so daari banggal daabaji ɗi foof no gorini en ɓiri en mbaɗi kosam ɗam e contrôle rewɓe kamɓe jeeyi e kosam ɗam joni noon firti wonde enen en kalfini kosam ɗam foof ɗon noon ko natirgol ngaalu mawɗo e yaltirgol ngaalu mawɗo kadi ɗum firti en kokkiɓe importance ɗon wayta hono kamɓe mbaɗata géré entreprise meɗen mo joguiɗen so neɗɗo daari ɗon kadi daari wonde debbo hokkama fartanke wonde joom suudu ɗon noon kadi ko ganduɗa hoorema ko woni nder suude fof kanko renata sa addi a wawa hoccude kalis mo joguiɗa argent de poche ma mbaɗa salon watte ko nder suudu ko debbo o jogui toon contrôle ɗum fiiti kala ko fatini e banggal gorko pullo ko jogui banggal entreprise ko jogui waɗa entreprise foof ko debbo o renata ɗum fiiti enen darde meɗen e nder fulɓe darde mabɓe 50% kamɓe jeeyi 50% ko rewɓe mabɓe jeeyi koɓe fecciɓe ha hakkidi misal dabɓo ne yaari banggal honde nde gannol gorko pullo hebde naggue nde heewi naggue nde naggue ngue nen naggue ngue ne waɗi hono wenno kadi o namni o anda foof holno waɗirta e kosam naggue ngue holno waɗirta ɗum ɗon gandanɗa hoorema o hokki ko debbo makko o yo feccu no waɗirta kosam ɗum ɗum woni o fecci e naggue waɗi ko enɗi nayyi o fecci debbo o fecci enɗi nayyi ɗi no fotata wonirde ɗum woni enɗi makko e enɗi ɓesgu makko e hoɓɓe hay aroɓe e hoɓɓe foof ko debbo feccirno enɗi ɗi noon debbo fecciri noon debbo fecci ha labde taw kanko gorko wona kanko fo jeyɓi yiyande nde ɗum fiiti ko on martaba foof enen fulɓe kokkuɗen ko debbo ɗum noon so neɗɗo wi noon ko majjere muɗum e enen kam alhamdulillah rabbil alamin ko ni jiruɗen ɗum hakke yiyande meɗen ok wa jaram e joni konngol ma battindol haade ma e waynade mbeɗa yiiɗi ɓatake joguiɗa faade rewɓe hol ɓatake kalanta amin min e rewɓe hande ɓe yonto hande o hol ɓatake joguiɗa faade amin eyi a jarama huccidde kam e rewɓe hokkaɓe ɓatake mbeɗa sikki ne wawi ko townude hoore mum ha no fewi kono ko yiyande tan kokkami ene moƴƴi taw ndeɗo yiyande onon gadi kam yiide nde onon rewɓe kono ko andinde e banggal yiyandam nde rewɓe hande ala fof ko wawata yarude yeeso caggal rewɓe so en nangui misal sa yi conflit ji keewi caɗele keewi ko kamɓe wonande worɓe ɓe goppi rewɓe caggal banggal résolution de conflit ɓe sikki rewɓe ɓolɓe so gimmima jeeyi to worɓe gam wawde ñagoyade yaafuya gam wawde ñagoyade yen mbaɗni ɗum firti tigui rigui ko kanko ɗon o ko darde mabɓe kamɓe wawa yaade caggal mabɓe worɓe ɓolɓe tan association worɓe ɓolɓe yarata yeeso association kadi rewɓe ɓolɓe wawa yuɓɓude caggal worɓe ɗum firti kala to gorko woni debbo han takkat ɗon gam wawa yuɓɓude joni noon wonande ɓen rewɓe jangguɓe wonande ɓen rewɓe waɗɓe adapté hono culture meɗen extérieur culture européen ko wonnen banggal habillement banggal ɓornugol comci tigui rigui eɗen jiiya wonde ko ɓiɓɓe meɗen surtout banggal ɓiɓɓe fulɓe enen kam en ganda ɗum en ganda habillement ji ko fatine banggal ngal ɗum firti aɗa wawi janggude ha jettoɗa walla daali kono wonandema an dignité ma wonande woɓɓe yiyande mum e ma fayi ko ɓornugol ma gati debbo ene jangge guila banggal yiyande to jiiɗamamo dari ɗo janggama ho gasa nde woni hankkadi kala to fatinde banggal yiyande makko ka jomum ɗum firti eɗen mbawi janggude no mbirumami ni taw ɓornogal men ngal changeani banggal finatawa meɗen nde wonno bani adi yaade kene jangga honko jibiniɗen nde jibinɗen nde honko joguiɗen banggal finatawaji en mawni en keɓani labudde wodan ko keɓoyɗen e banggal jiyanɗe goɗɗe
ɗum noon en goppata ko jibɗiɗen dow mum nde wonno en tawan ɗum ne booni tawɗen kene moƴƴi ɗum noon ko goɗɗum ɗum kocceten ko moƴƴi hen ko mbatten e ko joguiɗen ko ndewno mbawen yaarude yeeso banggal ɓornogal to ɗum ko hunde ganduɗa hoore ma nde kanɗe heddorade debbo hani ko suurade nde woni kala jiiɗo jomum jogonto jomugo teddugal kala bawɗo yiidom jogonto jomugo teddugal mais tant que ɓornugal ma honno yarata banggal muɗum noon jomum wawi jagguirdemo noon aɗa wawi wondude moƴƴuɓe aɗa wawi wondude bonɓe bonɓe kadi no jiiri foof kañum en gono nanguirta mbi sikki yiɗon ko yiyande joguimi tigui rigui e banggal hakkude fewde e bandiraɓe men rewɓe kañum e yimmiraɓe meɗen heeɗiɓe tigui rigui eyyi ne wayno tan jiɗɗa wiide debbo joni kañum yiide debbo ko com ɓornugal tan ɓornugal tan woni debbo ɓornugal par ce que wonno ɓornotoɗa sone feewi ina ande ko gonɗa won kadi no wayata hono no jaljalluɓe mbaɗat ni yimɓe ne gandi kadi ko gonɗa walla to paɗa jalluɓe ko an haalde jaljalluɓe eyi min haali ngay mulani ɓe kay ko min jeeɓi satuji Abdoul Aziz en wonande hono mun en voilà ɓen kay en ko babiraɓe kono mulani yo Allah faam amin ok hande ko ɗum ɗo joguinoɗen faade e bandiraɓe joni kay ceerno Abou a jarama mi weltima yo Allah hollu men kadi saha goɗɗo jarama merci bandiraɓe ko hande émission me wawi hadde ɗo en mbawi handude émission men joni eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah hokku men kadi yiide saaha garowo